Anndaa on to yaari hannde. Sayfullaay! Sayfullaay! Jaaja, a noddi lan, ko no woni? Non sikkude alaa non de. Ko ko mi Mi nani eyi lan ɓaawo ɗo. Allah jogiti seeɗa quoi. Eni. Parce que ɗe balɗe ɗo fof pilan faala e yewte en alaa heɓindirde. Si mi naati a yalti, si mi sike miɗa wayi wa hono huuli tan de. Min mi sikki non haray ko a woni alaa jooɗaade Jaaja. Wona honno? Min lan ɗo. Eh, mon frère, ça va? Ça va. Pourquoi tu es habillé comme ça? Habillé? Habillé quoi? Tu es policier ou quoi? Pourquoi tu es habillé en uniforme? Min mi nanta ko e français. Jooni ɗo ɓay a yaltinaa ɗo tawɗaa lan. Min lan min mi alaa yewde hay ino. Si mi tawino ɗo mi ewnotono ma. Ɗon de. Sayfullaay, mi ittoyiima ka meɗen, mi addiima ɗo fii ya feewu. A alaa jaɓude feewirde. A faalaaka, a anniyaaki. Ɗum le ko maa, ko maa, ko maa feewaa, ko maa wonaa tagaaɗo. Maa! Ah, aujourd'hui, tu vas entendre français. Tu vas répondre oui ou non. Pourquoi tu es habillé comme ça? Addi carte ma, envoie ta carte. Envoie ta carte de policier. Carte on police. Eh. Min naa mi police. Je vais te verbaliser tout de suite. Je te dis d'envoyer ta carte ou bien il y a quoi? Anndi no woodi piiji goo no toon, a inna ɗum e ɗum. Ee, mi ngata innu e mi habba. Enen ko gonga habboto en. Gila wonde tuma kadi. Nene min ko heɓaali ɓiɗɗo sabbotooɗo. Ko yahay ɓe tun nene sa heɓi ɗo. Anndi min ko on waɗi mi faalma haalande taw. Mais waɗu noon doy. Eh, min mi anndaa ko wonɗaa wolde. Min naa mi policiejo. Tu vas connaître ça tout de suite. Envoie la carte, ouais, on va quitter ici. Carte honno? Pourquoi tu as porté ça? Ça là, pour tu as enlevé ça. Qui t'a donné? Affaire de ça. Si c'est affaire de ça. Min wonaa mi, naa mi jiwo addaaka maa ɗo, sakko wona mi yaltay ka yaasi. Worɓe violent. Ko mi gorko adduɗaa ɗo. Est-ce que a faami? Ka mi faalaa yewde ɗon, ko yaccu mi yaha. Ko an duwa jooɗaade ka suudu ɗon. Est-ce que a faami? Ça, on a acheté ça sur le Donka Félin. C'est là-bas on a payé ça. C'est le Donka Félin. C'est problème de ça. Tu vas présenter ta carte ou bien tu veux que je te verbalise? Ko ñalorma ni carte d'identité lantaaki o leer ɗo. Ta carte de policier. Ta carte de policier, c'est ce que tu vas faire. Donc, qui t'a dit de porter ça? Sinon, tu enlèves. Min mi yalta mi yaha mi ɗaɓɓoya goɗɗum ka yaasi mi arta mi tawta ma ɗo. A payku. A payku. Donc an e haqqille maaɗa gorko violataake. Ko rewɓe ɓen tun violete. Hay rewɓe ɓen. A onon si on violama fii mon halkitoto woni. Hay rewɓe. Ha? E jettola mi yaala fii Alla e Nelaaɗo. E anndi ko honɗum? Jooni a juuti a ɓurii la. Enlève. Tu vas enlever ça ici. Tu donnes ta carte, sinon tu enlèves. Tu vas enlever ça. Ko hakkunde e Allah, sowre Lagine kadi no fiɗi. A min kay no min ko ɗum ɗo no mettata lan cef. A faami? Se yiɗi, si miɗo duwa ma goɗɗum wowlu ko mi duwa ma kon. Doucement, parle. Non, na affaire de fii doucement. A gayni heɓude waare mo yiidi en ɗo sikkay ko min woni to sukumi. Hara lalay hokki ko hekkuma. Mi torike ma mi jeeji ma ka an ɗo si tawi en faamodirta. Ɓay jooni yaadu an ɗum no sonjude ma. Si tawi en faamodirta hara ndaar no warta. Min ko mi faala. Miijo an faale an fof ko ya wono tagaaɗo ko ya gollu. Ko ɗum mi noddirma yaaru. Si tawi a alaa jaɓude. Na affaire de fii doucement. La manière que tu m'as arrêté, c'est la journée, c'est pas bon. Arrêter quelqu'un journée, pleine journée, c'est pas bon. Si je te fais mal, dis-moi, moi j'ai fait ça. Mais tu me laisses pas, moi je suis citoyen comme Guinéen. Quoi? Si tu continues, je te dépose à la police. Je te dis ça là. Non, non, on parle ça là, ça c'est tenue de policier ça. Tu dois pas porter ça. Donc envoie ta carte de policier, sinon je te dépose maintenant à la police. Pardonnez. Allah mi yaafo. Parce que ka baabe ngen to a woni toon han ɓe inni woɓe alaa gaynude e maɗa. A iwri toon a ari ka hanno. Si tawi a alaa jaɓude, min mi noddata gooto fii maɗa. Ko a ɓiɗɗo gorko, a gayni haala ka ɓiɗɗo gorko a violataake, a mooɓa e clique claque ma yaha. An noon si ɓe yiidi e ma annday ko a gorko non. A annday non ko a gorko. Wonde wotere, sa nani viol, viol. Hay taw sa nani goɗɗo no inna gorko no viole. An ko honto ittuɗaa ɗum? Je te compris, Allah mi yaafo. Allah mi yaafo maintenant. Fallait commencer par ça. Tu sais, tout le monde fait erreur. Tu as compris? Moi, je connais pas, c'est des habits de policiers, ça. Moi, j'ai pris l'argent, j'ai parti au Carrefour là-bas. J'ai payé, mais comme c'est joli, c'est ça. Mais toi, tu es mon grand. Laisse ça, tu as combien? Mon commandant. Toi, Anndita hay jiwo si violama o yiɗu. Parce que na katinde woni sakko wona ɓe bootay mo ɓe feƴƴa. Est-ce que a faami? Hay debbo si violama o yiɗa, o yiɗu. Est-ce que a faami? So on tigi reenike anndi hoore mo anndi ka yahata ɗon, goɗɗo violata mo. Min ka wonɗa ala yiwde ɗo, ko won mi, hiɗa wiigoy mi feewa, kono ɓay min mi aalaaki, lan anndi mi bona. Ko programme ji am mi jokki. Jaaka wowla. Min mi nama ka ɓowli. Min mi awo, a nandira Allah non dey jaaji, a nandira Allah. Pardonnez, j'ai déconné, mais pardonnez, pardon, s'il te plaît. Un policier n'attrape pas et puis laisse gratuitement. Tu vas dire tu as compris. Fais vite, fais vite, il y a le soleil, fais vite. Pardonne-moi. Toi, tu es mon grand, tu es mon grand. Il y a rien. Si tu veux, il faut me fourrer. Il faut faire comme ça, il faut faire ça. Il faut faire comme ça. Tu es mon grand, mon grand. Ah, t'es pauvre, go, envoie ça. Eh, toi, tu es mon grand. Envoie ça. Tu es devenu mon grand. Oui. On garde contact, tu as compris? Parce que toi, tu es gentil. Si c'est d'autres policiers là, ils vont me déposer, go. Oui, oui, oui. J'ai beaucoup de respect à toi. Toi, tu habites où ici? Moi, je suis dans le quartier. Quartier ici. Oui. Comment s'appelle toi? Moi, c'est commandant. Commandant. Appelle-moi seulement commandant. Commandant. Compétent, c'est vrai. C'est vrai. Maintenant, tu vas prendre mon numéro en cas de problème, tu m'appelles. Ok? Attends, je vais chercher stylo au boutique là-bas. Faut aller, il revient. Mais l'heure est grave. J'ai dit, le monsieur là, on a rencontré, mais foti min ma mo tappa portoje. Eh. Ko billahi police on kadi yurmetaake. Wo mo haali fii verbaliser, il m'a verbalisé tout. Il a pris tout mon argent. Lan jogitino ga, ande jami jogitino. Bari min ma lan jogitino ga plus de 200 000. O ƴetti ɗi fof majji, o yaade majji. Acci. Mais on est devenu amis. Abbi. Mais on est amis, on est devenu amis. Soorude fotte mo de o ma 200 000. Ii, policier. Ah. Donc, kanko o fotte mo naɓi on buɗɗi ko annda Conakry ɗo wonɗa? Non, min tigi lan anda lan état danger. Kono mo nangirmo. Quand tu violes, faut dire que tu violes. Ouais. Après, mo ndaari kanko, anden mo faala mo buusani dolokke am on, a faami? Kanko no wo ko dolokke police mi ɓorni. Min tigi mi, ila mi watti ɓornago dolokke on, ko hankin hannde mi reconnaissance, c'est vrai, ça ressemble, parce que ko waɗi si dolokke on mo welala, a faami? Après, mi yewti ɗon haa min négocie, mi ƴetti mbuuɗi, mi jonni mo, en même temps kadi mi woni jooni ami, c'est grand et petit. Accu mi yewta ma ɗo wonde watte dra. Ata ka nde saare. Ɗo ko wattiɗa ɗum ɗo, 200 000 o jaɓuma ka. Ina alhamdulillahi. Alhamdulillah. Parce que o ko wattira ɗum ɗo ni ɗa infraction. Hannde, hannde hay so ko bakkuji ɗi fottuɗa e mum. Ɓe yima ɗa teñi, ɓe naɓete woni taw. Et puis ma ɓe ɓorta ma, o wortano ma ka. Hein? Maintenant, o ƴettima mbuuɗi nga hettike ari. Ina alhamdulillah, woni kadi partenaire. Alhamdulillah, ɗo ke on ɗon grande. Sina ɗo nama kala wayri non. A filan ma didi. On ɗon kadi marɗa ko yewtade kadi. Petit min numa ne fi gore nden ɗa quoi. Nde gore nden min numa petit nden ɗo ka ɓernde a. Ay, Abiba, nde a gore danere nde? Ii, ii. O faamima koy. Immojo ma o mo wondi e mum. Ok. Kon fa laaɓa? Mais mi ronko faamugo kono mi naatirta quoi e genre ɗiɗi. Andi faamu tun quoi. Non, min piyu gootum ɗon. Andi hannde rewɓe. Rewɓe. Seyɗa faalaaɓe. Tigi, tigi, tigi. Haɓɗa faalaaɓe. Il faut que waɗa piiji goo ɗon. Mais an ko wonɗa ɗo ni ni, hiɗa maapillan piyu gootum. On mbay. C'est que genre ndaar tan wattorɗaa nde hakkunde ma e Allah, sa yaltidi yeeso jiwo. Hakkunde ma e Allah. Ay, police ɓe no yawaade ma dara on. An jiwo ni si yalti ɗo ni, ni wattorɗaa ɗo ni. Ɗum ɗon tawata minnete way. Première des choses taw, sans système d'habillement ma. C'est-à-dire? C'est sans comportement, wona conci ɗi ɗaɓɓa, conci licci sifa min. Non, a faami? Non, non, non. Eh, na ya sabota.